Banndiraaɓe, musidɓe moƴƴuɓe, tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, alluwal Cheikh Souleymane Baal e wasiyaaji mum jeeɗiɗi teeŋtuɗi. Fuutankooɓe, ndadoɗe haa tiiɗa. Mi anndaa so mami yaltu e nde wolde nde paaɗen miɗo wuuri. So mi heddiima e mayre, so ɗon cuɓo gardiiɗo on. Go'o, cuɓoɗe ganndo nuunɗuɗo, duuɗiiɗo aduna mo jaggittaako e laamu. Ɗiɗi, so on njii omo arda e mbaadi ndi nuunɗaani, pollee mo. Tati, so o saliima, mbaawnee mo, keɓton jawdi ndi. Nayi, so ɗon lomtina mo, ndaaree nuunɗuɗo, gardotooɗo mo jaggittaako e laamu ngam rontinde ɓesngu mum. Joyi, suɓngo ngo woto heerto galle gooto e walla diiwaan gooto walla hinnde wootere. Jeegom, woto mbaree cukalel, woto mbaree nayeejo. Jeeɗiɗi, woto gooto e mon ɓol debbo. So on mbaɗii ɗum, on mbaɗii tanaa ɓurɗo warde hoore e bonde. Yo jam e cellal e kisal e ɓamtaare duumiinde ngon e denndaangal leñol ɓiɓɓe fulɓe e juulɓe winndere. Banndiraaɓe, musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe, hannde kadi ko ñallal aamde, ina hawri e 28 lewru Mbooyi e hitaande 2022, ndeen ka Allah e meɗen.